foti andude vérité o te vérité o mi andat ɗum yonti mi etta responsabilité o mi anda holi min teŋal ko an tan jogimi an tan e ramata geɗe ɗiɗi manki kam e aduna woni an woni bamma nana sellani te an mi yiyanima il est temps mi anda no ñettetemi to jeeyami e holi min Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro Rugi an mane dañda o habitude nadde suudam ada fuya bagage jam ganduɗa secret fof ko hen woni cara kayitaji ha bona sa gayni kam wattuɗo wonno an Rugi ko nenam ƴewno photo yumma Rugi noon yonti kuccodiren kalden gongo hande mi haalanma gongo yonti noon hande kalden gongo Rugi yumma biddo mo jinnomi forsindomi kadde yamiroram kanko woni sehilam kanko woni confidentam kanko woni jaadiɗam ko mbattuɗa hakkille ko a meedi yiide gardo e galle o wi o ko sehil mami meeɗa cey o jamma mami wuur hami maaya o jamma monta ɗum yejjidde hami aflo ñaamam ngo mi lelima jamma nani gulaali donc mi tellimi taw ko kamɓe mbaddata ceernumoɓe haɓe ndeeƴi cikkumi gasi ŋabbinmi no ɓooyi nde nantumi gulaali kiisɗi donc mi tellimi on jamma Rugi mbayrumi nande sawtowol yumma Rugi aɗa andi ɓarɗo yumma bamma wari yumma temi haalanma noon bamba ne wuuri maya nela Abidjan to no soka to muur haw maya wonta yaltude kaso jinnaɓe kondirmima suurare ɓesgo aduna woni dannade jinnaɓe men goni doso Yuman fatu yuman chelo yuman mama e laima
de nan ɗo tan tampini nan ɗo lelde makko nde kam joni kam no nene ma waɗi Selli omo selli jam tan alhamdulillah ɗo lelde makko nde kam joni kam minen kam komin naƴɗe sa mais marom yar poɗɗe de omo yara am ñaam aussi hunde ɗum tampini mo jaɓata ñamde mais kaw il faut at ñaam ñamde welani non sa fawni kam ñamde wawa welde quoi mais il faut porter at ñaam parce que parce que ɓernde welani wawa forsude ɓernde welani sukaɓe hankkadi ko saliɓe jibinede sukaɓe hankkadi ko saliɓe jibinede ay binte yeehi kañum hay soode muuro ani ko doti poti dole poti takki mbendiri mlas ay teŋel kañum ne waɗi ko kay ayiɗo ne kañum ne woni kurɗo basare na ladde mo cukako tan kaw sukaɓe mom anani il faut jafɗaɓe wawa jafɗaɓe wawa déjà toɗo halal ɗon toujours ɓe ɓeydo e ma quoi parce que c'est pourquoi ti kam yiddam parce que woni neɗɗo yiɗem sade yiddem quoi guillima e min ɓeydo parce que anda kandaɗa tawtoɗa kam e ko gonmi ko quoi te hay ɓorngal ma ngal mi yiɗi min andi ɓorngal artiste tigui ɓornuɗa non ça en hawni quoi aɗa artiste yiiɗi artiste hono mum et vraiment aɗa wurnami quoi ay mais on affaire ko jiɗmi haalandema aɗa rawan ndeyɗo ine a meeɗidi rewde am yomi resi quoi donc inchallah rabbi ngol cette fois ci entre nous mbeɗi toujours kala ko woni hen hanti waɗa sérieux mi wi noon bon momi resi mais caggal mum janfo ari hen Allo? Wah, mi ma manan ara. Okay, manan ara. Okay. te ganda aussi keɓe sukaɓe tan ɗum waɗi ɗum ɗo foof kewɗo ɗoyde em juumi noon mais ay ñawma o metto ɓerde en jeeya hen kam inchallah kala ken musuma e mabɓe min mbeɗa laaɓa foof koko changeat inchallah keɓe sukaɓe tan ay hunde en bona ɓooye yaha ɓooye fewto cukaako de ko mangorontar ɗum kono ɓe gona sukaɓe hankkadi ɓe gona sukaɓe kadi rafi o ko goɗɗoyde hankkadi ko keɓɗo nokku hankkadi kaw hay ɗum ɗo ko ref tan inchallah ma sellu joni ay ref he maaji ne woɗɗodiri halan baɗodiri non sukaɓe caggal yimɓe men mbambi caggal yimmaɓe mbambi mbaɓe mi yiyata ɗum joni oto wi noon en tout cas yayam en salminmon ha te on waƴamon saaha foof omo haalma walla on waƴama mbiɗen ɓoyta haydara mo war ɗo inchallah galle o ko an o joguiɗe kono noon aɗa woɗɗimin an aɗa woɗɗimin de non wayata ɗo hande inchallah aɗa woɗɗimin de inchallah binta hankkadi nde ko dewɗo juuɗe ayi ko dewɗo juuɗe hankkadi Allah rokkam ko jennoɓe judde balde malede kame har sukaje mi wura mi worday bandiraɓam yahay lele wura mi worday sehilaɓam ya deloya way delle wole rewa samba way delle fammata hawwamo dembe funede ayi delle ngel moyumum worade nan delle ngel mo bammum worade way delle
subaka nyalawma kikide kole gatodo ɗum fofo Allah Sako, naam. Ada nam téléphone mo. bayo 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 nene yo nene yo nene yo nena baba yo baba yo baba yo baba baba yo be nene yo nene yo nene yo nena nene yo be hey yo hey baba yo baba yo baba yo baba baba yo be bayo Jinabe ko njurmin ni ma surare besgo aduniya woni dannade jinnabe men koni to so nene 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 isata samba bubu ya tin wata yuman fatu yuman chelo yuman mama e laima Rugi. Rugi. Anto jana da. An gilla subul subaka ha joni adane ladde. Sada yaha waynata ko watta. Rugi adan burtina min mi wana gije saka ada fontomi. A fami ko mbimam ko. Min jibini yummum yumma a fami. An gidda kam ko warde wal. Min mi wana gije ha. Ko jinno da andude ko mi andinima dum joni holko mbarata hoore ma a nyamata a yarata ha min a yawata ko mi ha te a warata kam taw heure maydam yontani to pawda dum an merde tima commence amale merde ana wali kam way merde tampini kam oɗo biddo yiɗi kam ko warde taw maygalam yontani Série an ko waɗi maro nodduma ara sali jabade kam te arani huccite e téléphone ma Série ko an kaldanmi de
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma fi Ça ça va? Madai Modou. Jawo. Jam tane. Nakamu? Jam tane. Nice. Jam tane. Modu. Ça va? Nice. Ça va bien. Anyanti ma. Vraiment. Couleur rouge njodi. Elle est tableau amo. Merci. Diom handum addani mi ɗo addimi ɗo ɓe en jewtu à propos de mes parents mi haldi ene mammi Halde mami? mais Diom mammi wi kam koy baba mo wari yaayam Non. Mais rugi mboy da haali ɗum ɗon ɗum ɗon hay goto haalta ɗum. Diom c'est la vérité min ko mami nehimi min ko mami tan gandumi te mami feera kam haalande ko iwi Mais rugi waɗano waɗi ha pari quoi hay goto wawi hen haydara mais Diom j'ai mal mus ko fof Allah ko wela tan waɗata te tawi ken juulɓe il faut enen jaɓan ɗum quoi ƴeew ko nattu quoi ka potno ɗum wuurdi mais fotan tagti an hande mi jiirimam ni mi weltaki quoi mi rugi min sin sagama soɓe ƴeewma taw gondaki mosdemi aɗa jalla Seydou an kaldan mi de an mi noddimo téléphone aɗan huccite téléphone ma ara sere jabade kam ɗum yonani kam de garmi ha galle ma mara haalde ma a jabaki kam Seydou an ko woni an holko tikkuɗa anda tikkim non mi anda ko tikkuɗa sunu mara anduno ɗum mi namdota ko mo ɗum Khadija an anda tikkim te ko an tikkinimi sumi andino ko tikkuɗa mam namde non aɗa foti andude tikkom par ce que an wela wadde mum tawi ngara e gorko ma tawa men ƴettu hunde ummide ɓerde men haalanma hayɗo haalka fayiɗo a anda ƴetta téléphone ma jaaha quoi gacca kam par ce que aɗa hollami aɗa jogui surgaɓe woɓɓe ɓe wona min quoi Seydou ho rewi noon non attends pourquoi pas an ara andi holon nodduno kam guilawide mara yaha mara sodiren ma e warɓe wonɓe min ko nenam nodduno kam yidde ko welma ɗum waɗi mbaɗmi sacrifice garmi ɗo lelimi ɗo en temaɗo fotno defde bottari nenam noddi kam pérection o jaggi kam a faami ɗum waɗi jami mi waynakima kono min mi meeɗa ɗo arde rek mara hoto mi waynakima mais Khadija wawa wonde fof so tawi ko nene ma normalement won respect a noddama ha paari coupe téléphone ma mbiya Seydou min ko nenam noddi kam par ce que min Khadija ko respect ko meeɗa hollidemi depuis ha joni respect mo kolloɗama o nag so tawi ñalama goto ari tan a wiyat ƴettu ɗum musat kam ɗum no alan hakkude men c'est ça le problème ɗum ɗo tan woni probléme o ay ko kalɗa ko fof ko gonga kono min waɗi d' accord komin toñi aɗa meeɗa hebde kam so heeɓi kam da ane a waɗa comprendre ganda wonko waɗi ɗum par ce que Seydou min mara yidma an ara andi no fewi mari no jiɗirmami ni yiddema waɗi ala fof komi nanani hakkude am min e ma mi nani sah komi kangaɗo joni par ce que hay lugam koko changé ay murolam komi kangaɗo koye artiste ndewmi ala fof komi nanani Seydou min mari yidma no fewi mi yiɗa haydara ko musma a faami min nene noon somaɗa walluma e banggue goto andena a wallat kam sa Khadija o hay gilli noddotade walla kollotamde mbeɗa andi ko gonga par ce que ɓooyi gilla hakkude men j'essaie no woodi te no jiɗirɗam ni noon jiɗirmami aɗa andi ɗum kam min hay goto mi ala sana an mais respect en yooɗi hakkude men te min comme artiste hoore mum teddat mi wolaki wonde hay goto bonnandemi mais an ka biɗemi a tawti kam a wallat kam mi yaafima mi faami andu noon mbeɗa yiɗma comme jiɗirmami ni déjà gilla hakkude men ko Allah waɗi ɗum ala ko mbawmi ala ko mbawɗa hen ɗum noon waddi yo ɓerdema ɓuuɓam min so jaggu noon fof mi acci e ok wadde gati ay min mi yiɗa yiidema ara waya ni jinmi ko chaque jour mbaɗa yima ara jala ara min ko ɗum jinmi
C'est bon, c'est sérieux. Attends, mais TikTok, mais Andy Gongo. Mais Arti, c'est facile quoi. Faut faire ma boue. Non, ça y est. Pour lay dar quoi. Rugi. Min ngurna mom fof. Pour an. Yow kal bu arti. Non, en peccat dum quoi. Merci. En tout cas, mbeɗan ɗo quoi. Pour an tan. Miɗa a dañ problème uji walla a dañ non hoɗum mbeɗen ɗo. Mais sinon nice. C'est vrai. Non. Ayi tableau am. C'est très joli. Merci beaucoup. Mi inirima mi tableau. C'est sérieux? Non, rugi mbinden ɗo. Mais attends. Mais ayi wona ayi guiɗɗe ɗe guiɗi. Mais juste so yiɗe guiɗi mbaɗi ɗum hen. Subaka fof yitere fini ma wod ko yi. C'est la vie. ñam fof he ko jiita e aduna ma. Ma fille. Ay. Ah, merci, merci. Oui, merci Naya. Ok. Mais sinon, aduna muus quoi. ñam fof mayi ko muusma e aduna. Mais wonno ken juul fo jaɓenen ɗum Allah. Aduna caɗeele e muus e tampere koyum tan nguurten e aduna en mbawen haydara. Mais ñam fof min mbi alhamdulillahi rabbil alamin par ce que en juul. Diom. Mbiɗa andi wawata ɓooye tan mbiɗen yaha. Non. Bonnu yewtere men. Non, hande moom mi ardano ñallude. Mais la prochaine fois, Inch'Allah, mami ar ñallude Inch'Allah. D'accord? Merci. Et encore merci. Mbiɗen yaha. Ok, mon ala, Inch'Allah. Merci beaucoup. Jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni daretna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe Mon fils. Oui, non. Oui. Nen. Rogi nen wut problème uji mus. Te ala ko mbawi hen nen. Ngel cukalel yurmini. Wallahi Hammada mi nani fof. Fof mi nani. Kono ngel cukalel yurmini gurdam kon. Kono ɗum fof e waade noon. Ittu jungo e tinde. Keɗoɗaami haalan ma. Saɗa siftora. Wonde mbimami ngorago eɗen kalda ɗum ɗo aɗa siftora. Wona ngorago nguɗon takno mbiɗa haala. Hande ko ngorago gongo ko takine wiye ngorago ngo ko ɗum kalantuma. Rugine yidma aɗa yiɗi ɗum. Eyi ko hande noon ballal ma e makko foti darade hawo yiya. Daroɗa hawo yiya ballal ma e makko. Diom, sa yiɗi neɗɗo so mettini yo mette. So sunima ya suno. Diom woni wonde gorko wawa galle mum walla wawa mo yiɗodiri ha gilli ɗi gona gonga. So musama jaada e makko. So ari itta mette ɗe e makko par ce que jimi aɗa waɗi koye joni c'est très important. So neɗɗo ari ma ne mettini wat feere ha mette ɗe usto e muɗum.
te mbiɗa anndi aɗa maaya nder ko ɗum woni wonde ngoraago. Joom so neɗɗo yiɗii debbo teddinat ɗum, so neɗɗo yiɗii debbo suurat ɗum, so neɗɗo yiɗii debbo wallat ɗum. Haalam hanki woni haalam hannde. Joom hollumo ngoraagu ma, kono wonaa ngoraagu nguyu kaaldunɗen alaa, ko ngoraagu wongu ɗo noon tiiɗata. Mballaamo haa metti o wondi de iwoye makko haa laaɓa cer sabu o anndaa sonaa aan o alaa sonaa aan. Mawɗam gooto haalniino mi konngol, o wii gorko ko geɗe ɗiɗi waɗi ɗum gorko, te geɗe ɗiɗi ɗi fof ngoni koye tuuba hee. Goo ko sexe o, ɗiɗi ko jayba o, kono kadi tati yo won hollir mo wondi o wonde kala ɗo ngonɗa, kala ɗo mbaaɗa, kala ɗo maayɗa, kala ɗo ndariɗa, kala ɗo beltiɗa mi wondat e maaɗa. Kono so muusii tan doga walla omo heewi probléme aji alaa. Wonaa gorko wayataa noon. Gorko waawat hoore mum, waawa gondiiɗo mum, waawa kadi junngo e poos humta haaju. Ɗum woni ngoraago. Hannde noon omo sohluma, aan waawi wallude mo. Oto wonɗo aɗa wara ɓanndu walla aɗa wara ɓernde alaa. Yaltin ngoraagu ma tigi kollaama. Mon fils tukkitoo ka gorko mballaamo ko wondi ko. Hollumo ngoraagu ma. Ngoraagu wonaa tuuba tan. Ene waawi dañde caɗeele daranoɗaa ɗum. Daña mette mbeltinaa fittaandu mum. Ko ɗum woni ngoraagu. Tinnoye hoore ma e aduna, timminaa ngoraagu ma haa timma mon fils. Te sa suniima tan mi dañat caɗeele. Yaaro, Yiiro Yaaro, Yiiro Yaaro, Yiiro